Assalamu alaikum. Aray mi hewri ken fo la landis ko jawontre parti mo Allah tawhara ko jawontre parti mo konnu mi fala la Guinée konnu mi fala Guinée en jabu konnu mi fala halangol ndo ko en jabu famondire hunde wotere no arde ko leydi men do ko masibo njano fewndire hore mun den fi hon laami do ko hore mun tawon lamanade dum ko go'o dimmu do Guinée ala jabude nantondirre mede habbiti tun combat on yo yaaru yeso ono hidon iwurde bahaw arum découragement men mi wata goto adana message on do la Guinée fi décourage gollam min ko mi fala ko la Guinée yaaru yeso jawdi menni be lannindi hujjude sahi mo yaltina 4x4 je mo yaltina V8 je mo yaltina Range Rover sorti diesel je e pick-up je be jonna mawbe me be Fouta be jonna i sukabe ben tawata be duwaka wadde dum non ko be duwa ko tambita ko population do ya jonnude ko 10 000 20 000 nyande o nyande hadi hollam ko di mbudi don iwata don kanka do gollano hoore makko wakkilano hoore makko acce wudite hakkille men yaajine fino wallorde hoore men yimbe la Guinée mi fala ka to gota dana message fi décourage gollam endu ko selu halugol dundo mi siddo yagara ala politique mi wata gota hal nan do do ko siddo anni umpeti wada ko de nyande ko granyo tidiane wada ni mo video bay mi partage video yimbe dumannabe buyna dana do message inala Michel Kumpetum wata Michel Kumpetum Michel Grandian to hala fi makko konnu wada ton piiji gonto immode jonni ndire juude itten aux agents militaires mbudi la Guinée on nani hibe détourni ko yata or ton 4 tonnes or be yaltini be nabi Dubai dum no renversano manebi be yaltini be hujjuden ko yata 800 milliards ko din ko milliard ko na hujjirede jama la Guinée immoden wakilo den no tambodiren itte aux agents militaires men wata goto décourage immoden wakilo de itte agents militaires ko hak fewni den do nini wana fi amitu mon combattre akata combattre parce que si mi tewti ke do jon be jondilan pick-up be jondilan nuno be jondilan galle haysi ko stay ko be fala ko to mi halu tay ala arrange de Guinée hediti be hakkeji ko me fo rondo do to donc min mi jabata dum non wata goto innan do mi tawtu goddo min ko mi fala ko gonga nyibu ka leydi men Mamadi Dumbo yo warno wini ke ni aucun membre de CNRD ni aucun membre de CNT ne sera candidat o fena ni enun non jama on jodi gente militaire mi innino expiri depuis le 31 décembre passé do konnu habboto den kadi be ko wallahi no be ni hanno jom be wallino mi yewtike ndo ha mi ronki ko du wonde simi ayi tolal wada live ji makko ha yenna parce que ara Guinée no metti fi be inna le ile wallondire itten gente militaire ko menen tu woni immade fi ndi leydi kawno fala ka ko fewndi ko hande hay laayi mo yengala be inna ko laayi tumbe golli on to laayi be golli on to ponji be geridi on to ko wujjugol jaw billahi jifaji mabbe no heewi be sodude cuudi be sodde kala ko be fala hibe joodade benna pour le lamota ko ma be joodo benna goto lamota ko kam miijite hunde wodere dadis arno o wadi bewre o itta ko pouvoir hande mo wada prison ka o arno wada kan kadi prison ka alpha ko nde arno o wadi mandama ko hebi o watti kadi o existe o exagere han ko kanko Mamadi Dumbo ari itimo kanko Mamadi Dumbo a wujji pouvoir o inni fi wata goto hujju hande kadi o wada livre de transparent donc o inno la justice sera notre boussole hande joni ko justice woni fende ko justice won kidnap de himbe be kidnap paba jun hanno e wotino dum non Aliou Baye nangama sifa be kazu be do fop nangama den jodi den suti dum no les amis be na ene wata memmino fu to haalde tum be na e fado enen tour mo hewtal ko nde tour me hewtata ko inde tour me hewta immode wakkilo den no ittire aux agents militaires yeso men do buudi Guinée tumbe on wujjude do be soda pick-up ji do kitarabe be fala be do laami do ko wor mon laamanade min wurata haalugol no wata goto innan convaincre do dum mi fala ka convaincre mi tampa ande mi tampa do wata goto convaincre buudi est ce qu'on famille donc mi fala ko immo wakkilo den darnen leydi nenen kadi darnen ko men gere waden combat on de water wata accudu men to e combat on woto accudu men to men yewtan go kadi aron yenno inno ko ferade men jokki fion men daroto yeso camera men hala men inna yo waklito men wallondire darne lendi goto harako onon kadi immode wakkilo den ayka wona en jodo welsindo den en tant que fodi ay mazmi mi yewtay anata ko der ndani mom parce que wobbe no to ko pete to ko hore mabbe immode wakkilo den no lendi darnire sen darni lendi ni billahi sen darni lendi ni be immoto car mais c'est wakila ki to en sorta ki bilana babour no na économie su courant
mene me fe ino dun non kwelen ko me fala ko immo yeso ame hande kad on gay nata hande o gay ta jango maw be no jodi to sodugol piiji soda drogue soda dum manna détourna orji inna kanyu wiye économie si courant ngene mene me andani guinée no tampi buri fo anodda taro guinée joron kama ino de hande me de tampi mi tampa immo de wakkilo den darne li nene kay na enen tun na menen tun daroto na menen tun ombita tawndu kame yewta sonka inne immo wakkilo den ko en fop droit imma ko lagine ko fime en fop wassalam buudi dimbe détourni dum no unno kallani o yi ko makanera kaake kadi be woni warandi dum do donc wakkila go